puɗɗo rima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal moma Haydara Mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni wodede men e o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendangal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓatake buuɗal yurmede so feeri feñe windere moni kala naftoro ɓatake men hande mawde nogase tati mboyi hitande ujunnaji ɗiɗe sappo e jeetati ɓatake patuɗo e koddigal nde tawno deftere geno wiyande Qur'anul Karim annabi men tedduɗo nelaɗo e men mo jamiriɗen en juule kala saaha wasiyima dendangal bandiraɓe julɓe kala ko fate koddigal ha ganduɗa o saaha mo gonɗen windere nde kala yettima kene tolno e milliard uji jeetati taw kadi ko kamɓe kala koddi galle e galle suudu e suudu ganduɗa ko koddigal nafata ma en kaali hen ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so en duttima e deftere geno wiyande Qur'anul Karim Allah subhanahu wa taala to simore innirande rewɓe wiyande suratu nisha geno wi ndewe kam woto ndendidine kam e hay goto ɗoftoɗe jinnaɓe mon moƴƴi noon gonka mabɓe toppitoɗe ɓattiɓe to banggue nene e to banggue baba kala toppitoɗe suddiɓe moon kamɓe suuji moon woto ɗacceɓe e wellitare toppitoɗe hoddiɓe moon e banggueji moon kala toppitoɗe ɗanniɓe e laabi peewal toppitoɗe kadi ɓeɓe kalfuɗono e ñaame moɗon mbason lebtude ɓe goppe mawnikinare geno yiɗa mawnikiniɗo goppe jagguidde goppe toñde goppe lorde geno yiɗa lorowo yiɗa toñowo yiɗa mawnikiniɗo gonɗi geno yettini ɗum annabi men mo jami kise goni Allah subhanahu wa taala ko kam tagui en yiɗi emen ko peewal ko ɗum saabi e deftere makko teddude o wi e hey mon yimɓeɓe tangmi toppitoɗe koddigal hadiseji annabi mo jami kise goni ene jeeya e sunnaji makko moƴƴinde koddigal salade lorde koddiɗo muɗum koddigal noon wona tan ko enen koddi galleji eɗen mbaddi ɓalal mir walla kalasal koddigal ko galay sifa ko kalay fannu debbo e gorko hoɗɓe e nduɗo henna suudu e goɗo leeso ko hoddiɓe ɓiɓɓe ma ɓe gonduɗa e galle ko hoddiɓe ma jinnaɓe ma ƴekiraɓe fasiraɓe mawniraɓe e miñiraɓe kala ko hoddiɓe ma werla mo jolɗa woni oto ha jettoɗa to paaɗa ko hoddiɓe ma métro mo jolɗa laana ndiwowa kan jolɗa laana ndiyam kan jolɗa e bedda mo jahata e jeere nde gonɗa kala ɗo gonɗa koddigal ne ɗon sara lorde hayso tawi anaɗa lore ha tenti noon e oɗo henna neɗɗo cimmotoɗo e kala saaha aɗa simmo e beddaji aɗa simmo e jeereji aɗa simmo e bitikaji aɗa simmo e galleji aɗa simmo e laaɗe aɗa simmo e otoji aɗa lora yimɓe hayso tawi ɓe mbiyanima a loriɓe e nder ɓerɗe mabɓe kam maɓe kuuɗe ko famɗi ko kala
mabe mbi Allah bonni o o de lepti min hay fofde min donki dum non koko jagganma sabu Allah wi ko wata lor hay goto to lore an o neddo jogi do radio mum jogi telephone mum e kala saha njoda ya hakunde galle suwat ko petti jam suwat ko nange hore wala ni ko subakallahu mbada radio ma mbida ada hedo qur'anil karim wala de hedo inna li allah wala ni ada hedo kolli wala ada hedo musikaji wala de hedo gede godde kala ko wayi wonde e taw ganduda kadi wana antan goto hedoto tene kadi hoddibe wombe don be mbi'ani man cokli hedade mbida radio ma ne inchay legal ne inchay galle ne inchay hoddibe mada hay so tawi ko qur'anil karim pawda andu kama lori inde tawno ene gasata won gondo doyngol wala won jiddo foftade wala won musado wala won musellani dede gede kala koko kada an odo henna neddo koddo odo henna galle so tawi ko telephone ma jogida do wadi hen musique e kala saha ada defa wala da fitta wala da wuppa ada wawi jagudi écouteur uji mada mbada ye telephone ma mbada ye nopi mada hedo antan goto ko dum sabi Touba go kala ko wadi en noditi pinal so en yewti ma balejo kala ko golli hen saha jina riwti pinal kala ko riwti pinal nganden deftere qur'anil karim ne riwti dum sa jeewi wodebe be pine mabbe no be ngurdi e koddigal alorata kam mi loratama sen potti mi ma bonjour mbiya kam bonjour so tawi dañi jam so mi tini mi ara sa dañi kadi ko wona jam so mi tini mi ara ko heddi ko moni kala mi nandi keri goddo mallata dum nyingata dum yurnata ko barmeji mum yurnata ko tekke mabbe yurnata ko basal mabbe nde tawno moni kala reeni ko haaji mum kamendi mako mum elle ma wi kambe wodebe be no be jidi wurdude ni ngal don pinal ene tawe deftere geno nde tawno kala ko geno rentini en kambe be de henna wodebe be kotuden Allah ne walliba be denti so wana fiide tinde e leydi tinoden kormoden keri koddi gala hakkunde meden so tawi ada defa salo barme ma wada churki e kala saha ha ngamduda kido henna churki ene yahay galle hoddibe mani loro ya yimbe sada jogi gertode wala bali wala bey ko way wen wonde kala salo gertode ma wala bali ma bey ma e kala saha tacha njahato keri hoddibe ma hay so tawi ko non kodde galle goto nana bene nguna bene defa ene karto jawdi mada abe liri lacceji mabbe bowal abe liri gawri mabbe bowal abe chotti abe chokki abe pewni ha fi abe liri ha yora e ngan sa nga njiya mbaluma burngu wawde bonnude iwa e kala bangeji aradon ene lepta hoddibe ma abe piya mbalungu abe kudadum saha kala nelon cukolel ya altana min ngudo hen mbalu arta heddodo mbiye cekke nawi ngu mbalu kay mbattino humdengo hani non badino galiyel tokosel pewndo na fey mbaddon hen bafel mum odon paggo yo nyamde odon gaddana ngudo hen mbalu mbele kadi onon kala ngolone mbadi pewal de tawno so tawi en nate dinul islam holko nanni en dinul islam ko mbele ƴeewen keri geno ɗi haalani e diinal islam kame deftere makko teddunde mbawen rewindade mbawen rentade mbawen rende hakkunde meɗen mbele geno tawɗomo lesɗani walla en heewiɗo neɗɗo fitinde leydi sakki jamma e ñalawma taw kadi ko lorowo kala ko golle golle moƴƴe e jeyi ɗum kadi ko on mo lorata o ɗum noon musibɓe tedduɓe tinnoɗen ndentoɗen
koddigal ndokkenuma haqqimuma ha timma. Samahi galle ma ha yodi ala ko heddi so wonana dusuji maada rento yaaje ha sara galle koddidoma mbaɗoya ton dusuji ma en gitta kadi pallante won won mbaɗa kadi sara galle mum luubongol ngol fone faye galle mum rento fewnude fosuji ma ngadda balduɗi galle ma kala ko lootiɗon ene wamane naata e mbedda yimɓe ne jaɓɓa hen wona hunde siwlisnde. Musibɓe tedduɓe gusten volume aji men guilay sawtu wuji men ha e teleji e radioji men e gusten dille ɗon ɗo jamma jengi koode ñaari ariya tawi joom suudu ma ne leli woto jaab huɓɓude lampa jamais nde tawno neɗɗo ɗaaniɗo hayso ɓiye wona taw wona o sellani wona haydara woto jaab huɓɓude lampa. Yaltin téléphonel ma ɗelñoɗa seeɗa ha jeeya lawol ɗo ndewɗa so tawi ko tarodde jaata jaara seesa calliginoroɗa seesa jaltira seesa mbasa lorde hay goto so tawi ko darɗe jamma jiɗɗa wadde mbasa wiɗa ɗa jangga dande dow ha pindina ɓe leliɓe Allah yiɗa ɗum. Allah de ne yiɗi rewede kono o yiɗa lorede o yiɗa kadi lora nde tawno kala neɗɗo lorowo ko lorotoɗo ɗum noon hadema lorade e salo lorde hoddiɓe maɗa Allah subhanahu wa taala walluma. Sa yeehi nde wuuro ha jamma jengi koode ñaari a arte joom suudu maɗa e tinno yaaru seesa pewna hajuma ha gayna lelorɗa seesa mbasa hebbinde ɓol sitali nde tawno heewi cettaɗo ɗoyngol so tawi fuɗɗima gofƴade seeɗa ko fate ɗoyngol muɗum so tawi neɗɗo goɗɗo ari memi ɗum so fini wonta ɗanade koddigal ko kala e banggueji. So tawi en batti haqillaji men e woɗeɓe sa felitine heede ullundu walla rewandu walla kala hen ko wawi wonde ko ma moƴƴina koddigal ngal hay dabeje mabɓe ne gandi koddigal hay kulle mabɓe ne gandi koddigal kono enena mbiɗen jiɗɗen wurdirde ko ari uƴƴo ko neɗɗo yiɗi kala yo wat yo bon woto feew yo hamno yo sehno ha tenti noon yimɓeɓe so koddi hakkunde koddigal ngal ko gañgu tigui woni ɗon hodduɓe e nder galle ɓe ha e hodduɓe leegal ngal kala ko ñaw tan galle kaari en defani ñaw galle kaari en sikkani e ñaw ko nangam e nangam yimɓe ne battodire haqqillaji e mbadina figagal kam e ha sidagal teneɗe mbiyeken julɓe ken fulɓe taw ko mbatten ko kala rewani Allah jokkani en ɗam fulɓe tinnoɗene koye men Allah subhanahu wa taala walla en. Mi dalda on musibɓe almuɓe ɓe min garta e mon joni joni e dawal ɗimmal ko fate neɗɗo gambo ɗawowo mo yiɗa rokkude mo yiɗa ñamminde hay goto. Sallallahu alayhi wa sallama on jarama de musibbe almube nde tawno annabi sallallahu alayhi wa sallama mo jami kise ngoni sa wanni mo yimre wotere yimre nde ada gondi hen a fepindaki a halani ko gollani kalda tan ko ko wadi ko woni mako ko Allah subhanahu wa ta'ala wadi e mako taw wona tan mantude annabi moni kala ne hala ko wela ala kay kalata ko annabi wa sallallahu alayhi wa sallama no wiyete eɗo nela eɗo jibina eno nelda eno Allah jippinire e makko ɗeɗo ayeje qur'ana
e hadiseje mbasa wofde mbasa beydude mbasa rewde mantude anjalta dingiral mbasa kadi ngakkinde ma annabi sallallahu alaihi wasallam jagge jungoma jango yawmal qiyamati nanuma aljanna illiyina mantude annabi onon fawaki tan wawde arab hay sokoy pular hay sokoy wolof hay sokoy sarakullere hay sokoy safrore hay sokoy jola hay sokoy serer kala ko way wonde hay sokoy français hay sokoy anglais hay kala ko way wonde hay sokoy poemaji pular mbata adamanta annabi sallallahu alaihi wasallam ko mantu goltan tinnodena annabi o mo jami kise ngoni Allah subhanahu wa ta'ala wiyene deftere mum teddunde ben yamirobe yimbe Allah wi ko yida bakhil bakhil woni dawowo 6 tubakobe mbi 6 dum non ne jange gilay ciukako neddo dawowo kala ko dañi wadawat somo gollida yimbe hay somo jernde ari wadawa heddibe mbele kanko tan wotine kanko tan wo feña kanko tan wo yiye kanko tan wo ande Allah de yida dum Allah yida dawowo enen kala den golla eden dendindu do fandu so ngalu ari woda ko dawmi hen yimbe be mi totta de mi dawabe ha tenti gadi e sukabe mbatten hakillaaji e sukabe eden gandi sukabe neddo goram gowdo nyamte e galle en aray galle e kala saha nyamte nje sukabe ne nyohamo Allah bonni ngal ngal wawi tan ko tenkude be sukabe kadi so den teski dum e mabbe tinno de chafre dum gila mawni dani e mabbe sukabe sen nyama hakkunde mum en mbatte e mabbe hakillaaji yewon burdo hen yidde nyamtede o mo yida nyamtede o mo yida nyamtede o kelon bibje mako ngittan dum e bernde mako ngandel dawowo nata aljanna Allah yida dawowo nde tawno dawre wona e hunde mojjere jeya buri bonde aduna kala ko neddo wonde bakhil jungo yorgo kos haydara jippotako kaldo yi jawdi wona figino kaldo dani wo fecciata e bandiko en kala ko hebi wo suuda kala ko rokka wo usta o wi ko dokkami ko dum taw kadi Allah ne seedi nelaade Allah ne seedi ko rokka ko dum wana e hunde mojjere ko neddo ciudo fodde o jeetake mojjube sa yihi galle kariyam arokama ujunnaji didi tinno wi arokama ujunnaji didi sa arokama teme didi woto yir kadi firude bande en wiide mi rokama ujunnaji didi taw ko teme didi ndokeda de tawno mbode heewi wiide deftere geno ala kala ko ala hen heddoto non ko en jiyata arab en nanata arab en kalata arab en bindata arab wana demgal men hono baba leñol hewno wiide kala saha murtude samba job welede geno e mako kanko e dendangal maybe julbe kala so tawi sernabe men be mbaawi windude pularo jangi pularo gande de tepop ma mbatte fulfulde jiya moni kala subaka jima hen o lara wo tawa Allah wi yida dawowo tene ko dawowo wo hersa wo anyangol kongol o firta wo ittande en dawre e hore mako kono sen jange en wi eske weli eske yurminima taw en ganda ko hala ko ko dum woni majjere de tawno annabi sallallahu alaihi wasallam wi en majjere buri keferu bonde kefero hande woni be mbiyeten tubakobe kambe buri en andude kala sifa qur'an o abe jangimo abe ndenimo abe gandimo alhamdulillah be ngoni andube nde tawno kefer wa wonde majjudo majjudo ko majjudo kefero ko kefero andi sali on mbiyeten kefero majjudo non so tawi buri bonde kefero wala hawla wala quwwata enen dar en koy male majjere eden jangi en donki naftorade en donki gollorade en donki hutorade ya taw ko malu yo Allah dandu en reena en sura en ganden duwaw nafata en
so wana ndutude ne keri so ta yatta ce keri ada ama ada yalta dingiral ada ama ada yalta dingiral so boyi tan ma yaltine dingiral enen ne kadi eden juula eden kora eden chako eden janga ko en kutorta ko keri genam ken yaltube dingiral ndeke hay so tawi en nyaagima e hakkunde dingiral gal ko rokkete e hakkunde dingiral e ko tawata en ciagal dingiral to en perdat de tawno hande deftere nde wodebe nawi mbadi keri mbadi sariyaji nana nguri ene mbadi nyaawoje ala mobe kersi nyaawde ala mobe kuli nyaawde ala mobe kuli nangude be nyaawo dum enen non eden kersa eden kula won badawo ko boni kelen dum kersen dum en ciusa nyaawde dum wana e hunde mojjere yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu en ngan sanga enen kadi danyen jam jam danyen jam dumo e pittali meden tinno den e koy men bibbe fulbe fullabe barke ganden en baawa jellitaade so wana duttoden e keri geno duttoden e deftere geno ballondiren labondiren deedi Allah subhanahu wa ta'ala wallen hande ko amde wala mbien mawnde woni aljuma en moji ngita lebre banduma pewna bahwa hemada lotoda halaba mbada uranteri kakinindi mbada wutema labdo njesa hore ma ha sewa wala poga hore nde wala ngusta sukundu ha famda chocha nyije ma kolnyo da chegineji ma ngita andaneri wondi e chegineji ma da pewna hore ma ha njoda njaha njabana julirde soy galle ma so julirde gonda do gonda kala laba mojja mojjina ndewa geno njula e annabi o nduwanda mojjube njuroda nyawbe njuroda nyawbe nduwanda maybe Allah subhanahu wa ta'ala yo wallu en dande en reena en bibbe fulbe fullabe barke batake budali rumede so feri feñe windere moni kala naftoro ko musidde mon gide mon sel mon sar abdullahi sar so geno haji altina garowo ha fayma aljuma en danyata arde budali rumede kon insha Allah Ali Abuba Ahmad Dia kon on ne kay sohna Farmata Zahra so e yaadi be weltare bibbe fulbe kala ma ngarani ne budali rumende yontere fande so genaaji tuggan ma altine garowo ha fen ma aljuma o so Allah lamdo haaji en danyata arde budali rumende kon sikkel ayontere ar yoni dawnde ya mayen garo hen so genaaji kabruuji mon demgal pular non koko jokkata so Allah lamdo jabi musibe teddube hetti yankobe budali rumende e jokli nay winderdi kala on calminama on duwanama yo Allah darjinen yo Allah bamtuen yo Allah renen yo Allah rukken jam yo Allah darjinen yo Allah yafen yafo maybe julbe kala musidde mon gide mon sehil mon sar abdullahi sar kettuki malaki jam yo jamal la nyalla nena